weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to tufde towde wawnere kon waktu yoni ha to lage mamaje duɓɓel hammadi haruna e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal fandare gouvernement leydi ndi ko wallidde ɓen ɓe ngala kayitaji jibinande taw ko janggoɓe nder guenidi leydi sénégal ɗum ko batta hakkude jagorɗe hanki o hoore jaago leydi sénégal holliti ko hesɗitinde wonande état civil mo leydi ndi sénégal to leydi mauritanie gendarmerie nationale leydi ndi jaggui toon to Darou Naima isina pewnowo konjam traditionnel capantate tati butel woni ko tetta hen to leydi mali inde makko ko Boubou Cissé o ɓurnodiri ko Boubou Tigala kam wonno gardiɗo daral jawdi toon to ñamana Bamako kam wara hanki o caggal kumtaje worɓe jolɓe motoje ko ɓen mbaɗi makko kuure ɗum ko ɗon ɗo Bamako ɗo kabruji men joolam jaɓeri ma jaaha to Israila Turki ma jaaha toon to leydi Russie kame Amérique Ukraine jarine musidɗo men Alhassana Oumar Mbodj musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambittowo ɓandu musoro ɓandu wuloro ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bawal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitime hen koye mabɓe no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to Corée Nord ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto Koɓɓillo ene tawi nder leydi sénégal jokkodirta koye Hawwa Amadou Abbas mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Bargné e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassar jokkodirta koye Mamoudou Ngayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa ko joom gande kawnide cuuɗotoɗe e nder leyɗele woni Mande Massa Keita joom gandal kawnigal an jiilotoɗo kanŋe jiilotoɗo jama walla boksita sa jokkodire Mande Massa Keita so wannima ko waɗantuma ma yiitu ɗin ngaluji ɗin jiilotoɗa e nder leyɗele kala Mande Massa Keita gorko pullo hen bange Mali ganke hen bange taweteɗo to Ségou ene tawe nder leydi Mali keptinaɗo e nder windere nde ko wayno Mali Côte d'Ivoire Afrique du Sud Angola Zambie Mozambique RDC Congo hay nokkuji goɗɗi kala
mande masakaita ko jam gandal kawningal mbudo yamnota koma so wannima oyima yaruni yilorni hen ma yitu jama walla kanye walla boxit walla gede ngaluji kewdi din jirta e nder leydele kala sayidi jokkundede e mande masakaita jam gandal kawningal ngaluji curotode nder leydele mbatta ko tongode leydi Mali 00 223 76 68 45 99 walla mbaɗa 00 223 capanɗe jiɗɗe jeegom capanɗe jeegom e jeetati capanɗe nayi e joyi capanɗe jeenayi e jeenayi joni joni jokkodira e mande Massa Keita joom gande kawniɗe salade aadi ɓuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi ma adudire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe addu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadiɗo ɓalawal e danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogal sitte rewɓe ɗon ko ɓestowade e rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuro jinneji ene yarana ɓen wonduɓe koyɗe musoje koyɗe ɓuutoje ɓalli ƴakkuji e ɓalli musoji keceje musoje kala ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafima no fotiri so tawi oɗon maldana balɗe tati on ɓurodirtaɗon mbiya alhamdoulillahi rabbil alamin gorko mo melga wuro jinneji en yarana ɓen fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala hay sinno prostate ma koko yano ha ala ko heddi so wona no oppiré sa jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo joni joni certa hen ha laaɓa gorko mo melga wuro jinneji en yarana ɓen yawɓe yitade koye men usraɓe gorago e jippiɓe leecce kala e on fanno mo jogui leɗɗe wiyete ko meeɗi moosa aƴetta ɗum joni joni moosa no furi no furu ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓɗo riidu ko malaɗo woni ni wiiɗo sanne sanne gorko mo melga wuro jinneji ina andino dendagal kilineɓe makko saabu hurum lewru korka ndu dendagal kilineɓe makko no potirno dendagal haajuji e oɗo saaha joni ko promotion 50%. 50% kala to neɗɗo yoɓanno ujunere ko 500 so neɗɗo yoɓanno ujunnaji 10 ko ujunnaji 5 gorko mo melga wuro jinneji konni wiiɗo sanne sanne e oɗo saaha joni mo tawe to noccot lamorgo leydi Mauritanie to leegal bitegal Samia galle makko ko étage ne huccite usine plâtre to leegal Samia kala jiɗɗo jokkodirde makko nder leydi Mauritanie numéro makko appel mbatta ko 46 94 21 91 so tawi ko numéro makko WhatsApp ko numéro leydi France mbatta ko 00 336 0404 66 27 gorko mo melga wuro jinneji base makko ne tawe to Dakar ne tawi ɗo mi yii ko no wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum 77 714 94 15 ngam hoybitande tawateɓe lappol palol dande maaɓe Mauritanie Sénégal Amadou Tidiane Diallo ne jogui base mum to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala ene tawe ɗon sehil makko ene wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mum 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden danɗo faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam nyalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e jeenaya mboy hitande ujunnaje ɗiɗi no gase joyi yonti kumpital mine ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba no gawɗi wadde kala kikiɗe hettade musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane ma en kettomo e nder kumpital mine nder ɗemgal pulara
conseil giwɗo e ceerno aboubaydi kaw ha ton to ciiɗi men dulmaji dembe mo rentina wonande ɓen ɓuftoytoɓe e maaji ɗe no feewi nde tawno ɗo saaha nguleki ne heewi no feewi kono so yeehi tan ha tisbaro yoni ko corti hewɓe yahoɓe nokkuji e tufɗe kala nde joomum ɓurata rentade no feewi kono kadi yimɓe ndena suka men ha tenti ɓen mbiyoɓe ene jaaha ene loddoyo e mawɓe yahoɓe ɓuɓɓinoyde ɓalli mumen taw koye kinguleki teskake korkat ganma tan fallema ha faymala polpolal dande maayo Casamance ha toon to Gambie Mali e nokkuji ɗi kala kumpital mene ɗemgal pular batu hakkunde jagorɗe hanki taw ɗowi ɗum ko Ousmane Sonko gardiɗo ɗen jagorɗe wa'ate hollirde o saaha wonande kay ko cate kese darnete ko fate projet o saaha waylo ngam nannude état civil o kala e fannuji digital taw kadi ganduɗa kala ko majji hen ene wawi yitede ko ɓuuri yawde ko wayno kayit jibinande acte de naissance ɓene mbiya wonande kayit jibinande so tawi nannama e ɗiɗon machine aji hayso kayit ma majji so tawi tan indema tappama walla nde jibinɗa nde gueɗe mum foof ma jaltu ko ɓuuri yawde e yaccade o holliti noon gam teskede o saaha hewɓe ɓen sukaɓe janggoɓe ngala ko wayno kayitaji maɓe gonoy hedde temedde nayyi ko fawi ujunere kala mum teni kadi woni hen ene mbaɗa BFM ɗo tan e demuna paaɗo so tawi ngala ɗin kayitaji ko caɗele mawɗe no fewi o erima ɓen noon nde gueɗe men mbawa toppitede ɗo e 30 lewru avril 2025 beele jomumen mbawa tan je kayitaji gam himmirande rewidade peele a golleji mumen kala Touba projet mawɗo wonandemo APIX yiɗi umminde toon ɗum ko caggal jillu wonande directeur général oɗon APIX woni Bakary Baccul wawi joɗorade e khalifa général mo Mourita ɗum noon ko usine mawɗo mo ganduɗa walla ni wonande ko projet ji mawɗi ko fate artisanat kono kadi ko fate banggue gueɗe waylo guura beele kadi wawde ƴellidde faggudu wuuro ngon wuuro Touba o saaha noon woni kay ko yardete e kunuɗe ɓen dawriyankoɓe ko kuulal amnesty ngal ganduɗa wotanoma ni rowane taw kadi yuɓɓinno ɗum ko gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal no Macky Sall beele jafodiral e jarlodiral leydi ndi hay sumgoji wonnoɓe kasoji jalta kala yimɓe jafodira jalodira eɗen gandi guila ngu laamu ari ceerno Alassane Sall koko ummitinno ngal kuulal kanko on Amadou Ba Sarɗiyanke mo Pastef dottino ngal kuulal addi hen ganduɗa o saaha ko ɓen luliyoɓe ɓen luliyankoɓe taw ko sarɗiyankoɓe fodɓe kay yurnitade ngal kuulal 2 avril kono ñande aljuma paɗoɗo hen o maɓe jurnito ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa addi ɗum ko Amadou Ba mo Pastef ko waɗa ɗum kon hanki mouvement yanamar yalti holliti ngal kuulal lawɗintaki ɗo hen kamɓe fandare mabɓe kay ko amnesty o kala no woruno nde firtete ɓen waɗɓe jayiyaji walla ɓen adduɓe fitinaji ha waɗi hen mayɓe ɓe kelana ɓe bondana jomumen kala nawe e yeeso laawol ɗum woni kamɓe fandare mabɓe kolliti so tawi noon nguɗo hen laamu salima haala ko heddi so wona yidde lawɗinde ngal ɗo kuulal ngal ɓe jiiɗi kay ñande 2 avril kamɓene maɓe jaltu e deƴƴere maɓɓe ɗum woni hande o ko woni e ɗemɗe kame kunuɗe dawri yankoɓe kala jeeyeten ko ha ton to diwana Tambacounda jeeyeten ko ha ton to diwana Tamba jeeyten ha ton to diwan Tamba walla mbiyen gartaten ko fate banggue wonande lambaji leydi ndi Sénégal eɗen gandi koko dartinono jeyno sababu noon ko caggal suka gorko goto waɗede hen kamɓe fitinaji teskaɗi hen jagorɗo coftal ɓalli mo leydi Sénégal woni Khady Dieng Gaya o holliti noon hanki e nder peeje ɗe ɓe jaltini peeje 4 beele kadi wawde tambade ko fate banggue wonande lamba leydi Sénégal beele wona e jaam e kisal o holliti ɗum fuɗɗoto ko law ko famɗi ko kala yo gas ko adi 30 minutes ɗum noon yo gas wonande 18h30 ɗone wonde 19h00 tawa kam wondeɓe lamba ɓe kala wonɓe arenaɓe kala jalti ha laaɓi ha 8h beele nden kay kisal siftinde moon lamba Sénégal ne yaaha ha pecci jamma wonen yaaha 22h so tawi lamba honki ɗon ɗo Pikine Guédiawaye on arena national ne heewi wadde caɗele wona wargoji walla guyka walla gañande walla fitinaji ni jagoɗo holliti ɗum hankkadi lamba honkata ko ñalawma
so yehi kay ha woni 18h30 ko nden kombaɗɗi kala gasal ɗon wonde 19h taw kamɓe kala ɓe jalti taw no wonde nden kay kisal o saaha noon wonande kay lambaɗɗi puɗɗitto ko caggal julde korka kono goto e sippirteɓe Gris Bordeaux holliti sikkani so tawi kay ndeɗo oɓore ne wawi dartinde fitnaji gonɗi hen ɗum ɗo henna darti ɗum tan ko jonde kaldigal beele jaam wawa tigui laatade ɗiɗon fannuji kala jagorɗo jeygu kame waylo waylo nguura Serigne Gueye Dioba o holliti wona nde ɗo saaha mo jogui pellital ƴettude ujunere suka taw ko yarlitiɓe ko fate banggue waɗoɓe contrôle de prix renoɓe cogguji taw kodi laamu ngu dotti wona nde ɓen yiya bitikaji nder guenɗidi kala hakkude jaaro e duuɓi nogas e joyya ha fema duuɓi 45 jogori ƴettede hen taw ko yarlitiɓe e nder 14 région mo leydi ndi Sénégal kala o holliti noon temedde agent tan wawata toppitade contrôle prix mo 18 millions de habitants o holli ɗum jeeyi sababu ƴettude pellital wande kala jarlitiɗo e oɗon sifa beele jomumen mbawa tigui wallitede taw koye oɗon sifa fitina hanki o ko seppoji Gulli Diaw mbaɗi toon to Ker Ndiaylo noon hanki hewɓe duppi toon ponoje ngam erade autorité ji leydi ndi ko fate titre foncier ji leydi mabɓe kala ñafama ha laaɓi ɓe erima noon so tawi kay ɗen gueɗe dehlaka kamɓene koɓe waɗoɓe hen gueɗe ɗeɓe mbawi kala jeheten ko toon to Saint-Louis teskamo saaha mayɗeli keeɗi to banggue rewɓe oddumuna kala toon to Saint-Louis ha tenti legal biyetegal gueƴ ndar noon teskama rewɓe hewɓe ne maayo toon jeeyi sababu noon ko heesal gotal ngal ɓe mbaɗata taw kadi ko produit moɓe jarata ɓe jooɗo e nangue ha ɓofta guuri ɗi mo jiiɗa kala ne jalba so ɓooyi wontan ɗum caɗele mawɗe o saaha noon teskama pele ɓen findinoɓe jeesnoɓe taw kadi koto banggue rewɓe woni ko waɗa hen o saaha gonaɗo o hen to Matam préfet Matam woni Tenen Faye o holliti hanki o e nder haalande makko wonande hay so tawi woni yoolayru hikka arino toon to diwan Matam ellema wi hikka o kam ndema ene fatta e nokkuji ɗi ɗum ko caggal nde waalo ngo yaltiɗo laaɗa kala ɗum ko gawri ɗum ko makka ɓene ndema maaro ɓeɓe pomme de terre ɓeɓe basalle ɗen gueɗe kala ko wayno diwan Jewguela ha fayen ma ndulumaji e ko taari ɗum kala o holliti ene ɗamina hen moƴƴere no feewi hikka kay wahlata way hikka mankata ɗen gueɗe nguura e nder diwan ha fayma toon to fallema mayel fallema to ɓundu kala joni paɗen toon to Tambacounda wuuro wiyetengo Saare Bourema ene tawi nder commune mo nette bona toon noon mo nette bona to nette bo jaafoɗon Saare Bourema ko tana musɗo waɗi toon sukaɓe ɗiɗo wonnoɓe ladde oya ko duuɓi 17 yarata oya ko duuɓi 12 yaranno mo joom duuɓi 17 caggal nde duko ari hakkude makko e mo joom duuɓi 12 ene weyndir no feewi noon ko ɗon tigui kanko mo joom duuɓi 18 o jaggui laaɓe jonde o waɗe joom duuɓi 12 on noon wasi fittan mum caggal muɗum noon o jaggama o sawmo tawi e juuɗe dadiɓe ko noon gendarmerie taweteɓe to Tamba gudditi hen enquête jaaƴo no feewi koye on enquête tigui ɓe goni oɗo saaha gonaɗo o hen APR eɗen gandi ko landa tafi ɗum ko gonnoɗo hooreyli Sénégal no Macky Sall ɓe kolliti o saaha ɓe goni koye taktade landa mabɓe ka ha ɓuuri wawde ñibde takke no feewi saabu alay saago ɓe takto koye mabɓe ɓe gona neɗɗo goto gam huccodirde wonande nguɗo hen laamu ngu ganduɗa guila ari tan leydi ndi koko ɓaafni ala kala ko dogata e nder leydi ndi so wona caɗele e haalulaji ɓoli ɗum ko konnguɗi mabɓe wona konnguɗam to Kafrine e nder localité Mabo ko tana muso waɗi toon sukaɓe fijannoɓe ceene ko ceenal mabbi e ɓen sukaɓe ɗiɗi noon mbasen pittali men bireɗo papsi noon yarano koye duuɓi jeeɗiɗi Ousmane ko duuɓi jeegom goto daɗɗo kay ko biyeteɗo Daren Sako omo duuɓi jeetati on kam wawi fooɗede hen yalti heddiɓe noon jaltina ko ene dutti e jomumen nelde duwaw dendagal finoɓe toon to Mabo ne tawi nder localité mo Kafrine jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yen toon musidɗo men Amadou Sambalo ofo ngal cetal artiɓe ɗo ƴeeɓe Dakar tawiteɓe Kolda kala jillima to wuuro teddungo Madina Gounass
addiɓe toon ko yurnitade golle ndiyam e gueɗe fannuji kala gam heɓanade daka eɗen gandi daka so heewi ko heddi hen ko ɗo e lewru fandu so tawi jomiraɗo Haji Amadou Samba Lo Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. ko Madina Gounass haydi waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi jurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr kabru men ɗo e nder wuuro Tongo Madina Gounass ɓen ardiɓe ofor toon Dakar e ardiɓe ofor ɗon ɗo Kolda ha toon to Tambacounda e ñalawma hanki o ɓe mbaɗi jillumo pottam lamu ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass gam yillade e yirlade ene forage uji tawte e nder wuuro teddungo Madina Gounass ha eɗine forage toon to Daka ɓe kolliri noon kanƴe kala ɓe jii nokkuji ɗi kala ɓe jii force uji kala kala hen nokku ɓe tawi ene rewi lawol en golle muɗum heddi tan won seeɗa poɗɗo ɓeyditede hakkude ɗo e Daka o yettade nde wonno keddiɗo e Daka o natti hewde nde wonno ko nogas e jeegom avril garo ko nden wonata kirnoda ka Madina Gounass itti ko natti hewde ɓe koddiri noon so Allahu lamɗo jaaɓi so korka ɓenni tan hankkadi moɓe gar kamɓe o fort ɓe naata Daka o ɓe naata wuuro ngo ɓe puɗɗo golle ɗe nde wiyetagadi Daka hirdama taw dendagal ko foti fewnede hen kala taw fewnama ha gasi taw so wiyama tan goho Daka taw kadi ko ndiyam hay nokku mankata ɓe kollino weltanɓe no feewi e on équipe moɓe tawi ɗo nder wuuro ngo joguitiɓe ndiyam ɗam mbawi jaɓɓadeɓe mbawi bismadeɓe kono kadi mbawi kadi holludeɓe foof caɗele ɗe e holludeɓe foof dendagal golle ɗe holno poti yawrude holno poti wondirde ɓe kamɓe kala jaadi guila e nder wuuro ngo ha e Daka kala ɓe kolli hen weltanɓe no fewi no fewi no fewi ɓe kolli so Allahu lamɗo jaaɓi ɗon ɗo ɓe jokkodiri e mabɓe ɗon ɗo gondiri mabɓe kala koɓe cohluɗon inchallah kamen kadi wodane ko yettinde laamu ngu ɗen jogui muɗum beele foof rewa lawol inchallahu mawla Sar Abdoulaye Sarr ɓe kolliri ɗo e Daka o arta noon ɓe mbayirta ɗo hankkadi sahoɓe garat kala hen ko manqui ko sogo pompe muɗum sogo tiwoji muɗum ko wawi wonde kala taw ene adde foof rewa lawol nde wonno ɓe gandi Daka ko juuɓe gar umori bang yo bang e nokkuji ɗi kala ala foof to e nder adduna so Daka yonti ɗe min giwrta gara hawrude nde ɗo moƴƴere Allah wiyetede Daka Madina Gounass ficcante tan ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi ɗiɗi ko nden Daka fuɗɗi Sar Abdoulaye Sarr musidɗo mon Amadou Samba Lo ɗo Madina Gounass fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdoulaye Sarr. Amadou Samba Lo to Madina Gounass wuuro teddungo golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaare nder leydi Sénégal paaɗen koto leydi Mauritanie tinama ɓeydugol nguleyki yogay jokli leydi Mauritanie holifim ko météo leydi ndi hande o wonɗo yeehi ha 45 degré wonɗo ñalli hande 40 degré ko wayno yogay état ji ene hen guiɗimaka kono kadi toon to Sehil Babi woni toon hande ko 43 degré nangue koko wuuli jaw ko wayno neema ha fenma temedara toon kadi ko 44 degré woni ko woni toon o saaha teskede nder leydi ndi nguleki ene fakkiti no feewi hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuld Cheikh Al Ghazouani darni hanki cetal campagne sumgoji taw kadi ganduɗa ko présidentiel banque africaine de développement ɗum noon Mauritanie gembi wulduɗa ha o saaha beele wonanaɓe mbir timmuɗo taw kadi ko bawɗo tigui lamanadeɓe banque africaine on sumgoji ne mbaɗata ko toon to lewru me toon to Côte d'Ivoire kanko on noon hoorejo ndi o waɗi kay directeur campagne oɗon ko hoorejo jaggoɗo leydi Mauritanie jaggoɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie sifodiri e ambassadeur mo leydi Sine ɗum noon ko mahade yogay cuuɗi safara e nder genidi leydi Mauritanie ha tenti Nouakchott kono kadi to banggue kaɓirɗe matériel uji e kaɓirɗe kewɗe taw koye fannu santé ɓeydude jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kono kadi ɓeydande leydi ndi Mauritanie ha heɓa safara timmuɗo no feewi jaggoɗɗo ngaaluji cuuɗiɗi e nder leydi Mauritanie woni Ahmad Tidiane Thiam joɗidima hanke ambassadeur République mo Finlande ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi on noon woni Maroc Mariam Sall woni inde makko ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no feewi kono kadi ko fati e jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗe to banggue ngaaluji cuuɗiɗi e nder leyɗele taw koye cifande siɓa yaltinde ɗen gueɗe ɓeydude jokkodiral e oɗon sifa kala batu hakkude jagorɗe mo yuɓɓini ɗum hoore jaggoɗe leydi Mauritanie Mokhtar Diaye ɗum ko hanki o
o holliti oɗo saaha o erima jaagoɗo gueɗe nder leydi kame jaccirgo laamu police gendarmerie kala nde wallata ɓe sukaɓe rende taw kadi ganduɗa ko ɓamtare gueɗe mumen haɓade gila e gueɗe ɗe ganduɗa ko addata wargoji simmeji bonɗi guykaji ɗen gueɗe kala beele sukaɓe ene jogo avenir moƴƴo faade gueɗe ɓamtare kala gila hankkede gandi israila nana tan joora kure condi faade gazawinaɓe gouvernement mo leydi Mauritanie yo nan ɗum erima ɗum nde dartoto ɓuuri yawde yaccade uddide o blocage mo israila waɗi ganduɗa balle ko donki yettade finoɓe toon to gazawinaɓe ha tente hamas naɓe yalti noon communiqué ko jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Mauritanie brigade de gendarmerie nationale leydi ndi toon to Darou Naim ɓe kolliti ene tawi nder Nouakchott ɓe nangi toon usine pewno konjam traditionnel capantati tati butel 0 piccala mbiyen diga piccal capanɗe jeeɗiɗi joyyi taw kadi ganduɗa ko litere woni ko tawa hen gaz butel mum mawɗo e gueɗe kewɗe kala ɓe tawi toon kadi barguela ene waɗi kene tolno e 200 litere taw ganduɗa ko ɗam ɗon konjam ɗam ganduɗa e kala saaha wonande laamu leydi Mauritanie ene heewi yiitude ɗum ɗona sen giwi to leydi Mauritanie paaɗen walla ni to leydi Mauritanie jeeheten ko toon to Luksayba gorgol taw yen toon musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane toon o saaha ne wuuli no feewi kono ko yettude Allah Luksayba woɗɗani kay hayɗi Luksayba tan jortina e région mum woni gorgol tawi ɗon ceerno Ibrahima Saydou Kane wuuro tawetego e jeeri jime waalo ceerno Ibrahima Saydou Kane jaam ñallema assalamu aleykum wa rahmatullah ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo garodirɗen e julɓe ɓe ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr wutteji 5 enen goodi are riwayuji joom defte en wutteji 5 enen goodi wutte hen fof ene jogui sabunde muɗum kadi kala hen wutte neɗɗo fof ene wawi ɓornade hen wutti so tawi neɗɗo ɓornima hen wutti noon so tawi ala nden ɗon sabunde wutti o ene tunwa ene waɗa tasuji ene gakka holɗin wutteji 5 ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr wutte gadano ko gandal neɗɗo fof ene wawi jogade gandal debbo ene jogo gandal suka ene jogo gandal gorko kadi ene jogo gandal mawɗo kadi ene jogo gandal noon holko woni sabunde muɗum sabunde gandal ko nunɗal so tawi a woni gando a wona nunɗuɗo gandal maɗa gakkat alay sago jogoɗa sabunde nunɗal guppira wutte gandal ngal wutte ɗimmo koko wiyete gilli ko yiɗodirde gilli ene wona hakkude gorko e gorko ene wona hakkude debbo e debbo ene wona hakkude cukalel e mawɗo ene wona hakkude mawɗo e cukalel ene wona hakkude gando e mo wona gando ko wiyete gilli ko yidde holko woni sabunde muɗum ko hoolare so tawi Allah waɗi gilli hakkude ma e neɗɗo alay sago jogoɗon sabunde hoolare guppiron wutti o ha laaɓa ɗum woni cehilagal ngal walla gilli ɗi mbasa gakkude wutte tataɓo o ceerno men ceerno Abdoulaye Sarr ko enɗam ko wiyete enɗam ko ene wona hakkude debbo e gorko ene wona hakkude debbo e debbo ene wona hakkude cukalel e mawɗo ene wona hakkude nayejo e mo wona nayejo holko woni sabunde enɗam ko jurum ay so tawi en goni enɗam gotam hay goto men yurmota ko goɗɗo on enɗam ɗam tunwat alay sago mone men fof jogo sabunde jurum wuppira wutti enɗam ɗam ceerno ceerno Abdoulaye Sarr sabunde nayeɓere nde ko dewgal ene resdire alay sago debbo e gorko ko kanumen keewi resdirde so tawi ɓe desdiri noon alay sago ɓe jogo sabunde suturo ɓe cuurodira e so tawi en desodiri en cuurodirani woni men fof ene suurta goɗɗo on dewgal ngal tunwat sabunde nde alay sago ko suturo woni men fof suura goɗɗo on ko nde ɗo sabunde lawƴata dewgal e sabunde joyeɓere nde ko jawdi
moni kala Allah ina luɓora ɗum jawdi debbo ina luɓore jawdi gorko ina luɓore jawdi hay cukalel ne wawi luɓorede jawdi mawɗo nayejo ne wawi luɓorede jawdi so tawi noon neɗɗo luɓorama jawdi holko woni sabunde mum ko barke so tawi neɗɗo joguima jawdi ha heewi jawdi ndi ala barke sen jiiɗi mbiyen haydara ala ko nde firti alay saago kanko oɗo joguiɗo jawdi ko ma o jogo barke nde o wawa wuppirde wutti jawdi ndi ndi wona laamdi ndi wona jondi e guite yimɓe ɗum noon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe kala goto e meɗen mo Allah luɓori ɗiɗo wutteji wutte fof yo yaade sabunde muɗum so tawi neɗɗo yaadine sabunde muɗum socca ɗum ha laaɓa gandal sabunde mum ko nunɗal gilli sabunde mum ko hoolare enɗam sabunde mum ko jurum dewgal sabunde mum ko sutura jawdi sabunde muɗum ko barke o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane mo likkseɓe gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh lugsayba gorgol ceerno Ibrahima Saydou Kane golle ma jooɗi peewi takkusana jonɗo ɗon nde lugsayba gorgol ko yoni ha to kay hayde nder galle ceerno Ahmad Tidiane Ba to moderne e ko taari ɗum kala uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder leydi Sénégal nder leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali inde makko ko Boubou Cissé ɓe noddiramo Boubou Tigal kanko wonno gardiɗo daral mo ñamana hanki o noon ko kanko wara ɗon ɗo Bamako ɗo kanko wara ɗon ɗo Bamako ɗo hen to legal bitegal Yirima Dio ɗum ko hanki sappo e jeetati ɗo hen lewru ɗon ɗo Bamako ɗo taw kadi ko caggal kumtaje ɓe noon gonno koye moto ko ɓen mbaɗe makko fetil anda ko noon o saaha lorsque ene uddita hen armée leydi Mali état major général armée leydi ɓe kolliti hanki o ɓe mbaɗi piyanɗe ɗiɗi gulɗe jaw toon to région mo Kidal nokko mbiyeteɗo nokko mbiyata Achilbok noon tawete ko 30 kilométre walla ni mbiyen ko 145 kilométre hakkunde muɗum e Kidal ɓe kolliti noon ɗo ɓe nder guisi ɗin pittalle o ko 30 kilométre hakkunde mum Achilbok ɓe mbarmini walla mbiyen ɓe mbari hen taw kadi ganduɗa ko ɓen mawɓe waɗanoɓe janguje kala saha ono mbiyata Lamine won mbiyata Ahmed Lamina Haga goɗɗo noon ko Badayi Aga jafuɗon Aga El Mahdi ɓeɗo hen ɗiɗo ɓe jooɓi pittali men kono kadi ɓe kolliti ɓe jooɓi pittali hewɓe wodɓe taw kadi koye auto pick-up base ɗum noon kene fotode 150 kilométre de Kidal ɗum koye fiyande wonde ɓe mbaɗi e ballal ndiwo mabɓe wi état major général armée leydi Mali to leydi Mali keddoɗen autorité malieji Habibou Silla kam woni président du conseil supérieur de malienne étrangère holliti wonande ɓen malinaɓe riwaɓe toon to leydi Mauritanie ɓe jettima temedde jeenayo ɓe jettima temedde jeenayo capanɗe joyi e ɗiɗo malinajo taw kadi ko riwaɓe toon garti e nder leydi mumen e nder nden limore wo holliti ɗum ko hanki e nder page wonande Mali actu leydi Mali yalti kañum e hoore mum e dental francophonie OIF ɗum ko caggal nde yalti leydi Niger Burkina Faso rewi hen kamɓe kala ɓe jalti OIF catal ngal ganduɗa ɓe kolliti jooɗi ko toon to Paris laamu ko leydi France ɓe ngala hen haaju kadi ko cetal ngal ganduɗa hewani nafoore mabɓe ni ɓe kolliti kamɓe tato kala renduɓe fandare woni AES koye men kala hen leydi kemdi hunde heddinɗine walliti ɗum kamɓe kala ɓe jalti ɓe ndumtima laaɓi wonande catal ngal ganduɗa ko francophonie to Massina wuro wiyetengo Goursi ne tawi nder commune mo Kolongo wuro wiyetengo Goursi ne tawi nder commune mo Kolongo ko worɓe joguitiɓe armeji naati toon duppi toon boutique joom boutique o onne kadi fitta ɗum ittama hen hewɓe gañima hen caggal nde ɓe jeehi noon ko nden wonande koñi koɓe leydi yimɓe artono sa gudditi hen losko yañgo no fewi jeehe tan ko arton to Madina Alheri o wiyete ko Saydou Kane mo ñorodi Sahel joɗiɗo to leydi Gabon kam waɗi toon ballal manggal no fewi toon to wuro Madina Alheri e ko taari Madina Alheri kala
kentol ujunna jeɗiɗi ton nguura hakkunde maaro sukara e gawri ko nandi hena ko yadata hen kala lamin so woni peccowɗen gueɗe wona ngol woni goo guiltuɓe nogasa woni ko ɓami wadde ngal ɗon baɗal finoɓe toon kolliti hen weltare mumen mawde no feewi ngam hebbinde duwaw e ɗin fannuji kala to leydi Guinée Conakry wonande UFDC ɓe jonni no feewi FNDC ɓe jonni wonande sariya mo CEDEAO taƴi taw kadi taƴani ɗum ko wonande état mo leydi Guinée ɗum koye fitinaji bannoɗi guila 2019 e laamu Alpha Condé haaji sababu hewɓe mbara e seppoji baɗannoɗi toon taw seppannoɓe kadi ko ceppata koye dow hurum gendi leydi ndi wonande kay nde ɓen waraɓe e ƴiƴam mabɓe nde yoɓete gañaɓe hen ɓe nde ƴiƴam mumen kadi wata yoɓede hen ɗum ko suudu ñawon nde CEDEAO taƴi on sariya rokki gonga ɓen seppannoɓe fenande fawa e dow état mo leydi Guinée to Guinée gila jeenayi lewru juillet 2024 ɓe bifta woni Fuñemangue Oumar Silla Billoba ha ɗo ɓe jiyaka gendiyankoɓe ɗiɗo FNDC wi wonande on biteɗo Ibrahima wonande Diallo holliti wonani suddiɓe mabɓe ni ɓiɓɓe mabɓe ni sehilaɓe ni jinnaɓe mabɓe hay goto anda ha hande ɗo ɓe nawa guila jeenayi lewru juillet taw kadi nayiɓe tigui ɓe kolliri nayiɓe ko laamu leydi ndi ha ɗo anda kala ɓe nawa tene ɓen ala ko mbaɗi haydara sowona wiide tan wonande jayɗele leydi ndi yo dokke wellitare men mawde no feewi kono ɓe joofi hen peɗeli ko CNRD laamu ngu mo général Doumbouya woni caggal ɗeɗo henna gueɗe kala Tunisie ko 610 migrants Afrique subsaharienne woni yooliɓe 17 ɓandu woni ko yiita hen heddiɓe won hen mbawi fabede e waɗi rewɓe e sukkaɓe heɓ majjiɗi waɗi ko jamma 17 17 woni heccanki o toon to Tunisie to Ghana ko compte X hoorejo leydi ndi woni Diodraman Mahama waɗa piraté balɗe ɗiɗi ko caggal waytinede wi porte parole gouvernement salon africaine wawi kay publiéde hen ngam ɗaɓɓirde haalis ɗen fannuji wonande ɓen waɗɓe pirate ɗeɗon compte ɓe kolliti e gueɗe kala deftinama lawola to Côte d'Ivoire landa Laurent Gbagbo ɓe erima autorité ji leydi ndi de bindata inde Laurent Gbagbo e nder liste électoral o kono ɓe kolliti oɗo fichier électoral ɓe gonɗinani ɗum hay seeɗa ɓurnoɗo ɓattade Guillaume Soro woni kone Tefour o saaha taw to yi landa laamu RHDP ko hande o hollodira e terɗe Kanlanda ngam Kanlanda ene woni e miijo heɓanade sungoji 25 octobre e nder ndeɗo henna hittande Niger caggal délégation Niger to Abuja Nigéria ƴetti pelital 300 camion taw ko sarsuɓe carburant fatanto Niger siftinimon o dumuna kala Niger ene jogui caɗele carburant e ballal koyɗe jaam Karim Meïssa Wade ɓi Abdoulaye Wade jeeyi sababu hoorejo leydi RDC Congo Félix Tshisekedi ne wondi kadi e hoorejo leydi Rwanda Paul Kagame joɗodima toon to Doha laamugo leydi Qatar taw koye koyɗe jaam kono Paul Kagame yeddi toon ha memi leydi wiyede kañum woni caggal rebel M23 siftirmon nden jonde jogornode laatade hanki toon to Luanda laamugo leydi Angola nde laataki ɗum ko caggal nde rebel M23 haytini ɗum ko caggal nde Union européenne joofi gay maɓe mawɗi wonande kay o saaha koko kaɗa dillude kam jiɗen moddude e wargoji musɗi no feewi joolam jabeeri leydi Russie hakkunde Russie kame Amérique caggal téléphone baɗɗo hanki hakkunde Donald Trump kamene wonde Vladimir Poutine nandiral heɓama jeeyngene darto fuɗɗade hande o kono koye dow sarɗi Poutine holliti ɗon ɗo occidentoji ene dartina wallidde to banggue armé e gueɗe kewɗe wonande Ukraine ɗum ene wawi dartade duumo sowona ɗum kay ene wawi wasa dartade ɗo noon sifande wonande kay dartingol ko balɗe 30 kono hande o gostodiral laatima ken tolno e koninkoɓe e ɓen nanggaɓe banggue ɗiɗi kala 150 e joyo e banggue ɗiɗi kala 350 ene waɗi hen noon gañiɓe no feewi to koninkoɓe leydi Russie e koninkoɓe leydi Ukraine ngal gostodiral laatima Israël hoorejo jagole ndi Benyamin Netanyahu holliti
fiyande wulde ne mbaɗi hankinde ɗum ko fuɗɗode nde tan yoɓe pat ko heddi ko ne ara nden fuɗɗode bonde wari ken tolno e temedde nayo e ko fawi jamma hanki o sappo e tato goɗɗo mbasi pittali mumen toon to Gaza ɗum noon Israël tuumiɓe kay ko saladeɓe wosodiral to banggue otage moɓe nangi o ɓayde ɓe calima kamɓene koɓe addoɓe fiyande Hamas holliti salaki kaldigal kono ɗo sa siftinde moon booli nden ka gaddoji nguura wallideɓe foof koko udda Turki maire Istanbul kam woni nangaɗo Ekrem Imagul woni nangaɗo kañum e yaadi mum to banggue mbuñaari o nanguira ko lundiyanke mawɗo kay tampinɗo Erdogan no feewi kam nanga wedda e nder kasso o musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia bisimilla maɗa mi salminima jolam jaɓeri en calmitima Sar Abdoulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tewtude e ñalawma hannde o puɗɗoɗen ko leydi Faraysi ko fate e jolam jaɓeri ɗum noon ene wayno gardiɗo hono leydi ndi Emmanuel Macron wawi hono rindinde toon to conseil mabɓe to politique nucléaire mata kay aɓe mbawa kay ƴewde kuccam yesso e wawde heblonade e duuɓi hono garoji ɗum noon ko oɗon hono fallo ɗum noon ko ɗum woni kanko hono fandade makko e tawno wonde koppereje kewɗe jalti ko fate e oɗon fannu toon to leyɗele kono teddude kono Amérique toon de ene wayno Donald Trump ittima kadi wono miijoji kadi hono kesi ko fate kono taari ni kanko Donald Trump noon o wawi noon wiide wonde amo ittira ko fate kay taw kadi ko ƴilɓe mabɓe eɓe kewno hutorade toon ɗum noon ko pour wawde hankkadi woppide ɗum o wi noon ɗum ɗon oɗo production énergétique e nder leydi ndi ɗum noon mo waw kadi o ƴettide ɗum nde tawno wonde ɗin ɓolli kalatanoɗe ɗi o ƴettimi ko wayi noon kadi ndew tuma ndew ari e manda makko hono gadano o ma wonande joni duuɓi jeetati kono noon ala ko gasi ko wino wonde amo ƴettira wonde o ɗiɗon ɗum ɗon artirde ɗum e lawol taw kadi ko ngol yiɗiri ngol kono noon dey newaki ɗon mate kay ma newo e ngolɗo lawol ɗum noon amma yeeso holliri men ɗum ɗon ko fate noon e nodda ko kanko Donald Trump fate e Vladimir hono Poutine ene wayde wi wonde o noddi ɓe mbawi haldude Russie jaɓinimre yo jayli ɗi yo darto fodde kay hono lewru kono noon fata tan koye infrastructure ko wiyete énergétique ko ɗum noon wonande toon to leydi on Ukraine ene wayde toon to leydi Ukraine ɓe kolliti noon wonde kay Ukraine wawa kay kala ko ene kay wawa kay wono kontude contre kay koye e hono ballugol militaire taw noon wawi kay jalɗinde ɗum ko Olof Scholz kañum e Emmanuel Macron mbi kamen ma mbaw kay hono kontinde e ko ballannoɓe kay to batte honi yankoɓe gam habtade leydi hono Russie Israël to nde ene wayno waɗi toon jalguji tawkoto ko gulɗi jaw no feewi ñande talatare sappo jeetati hono lewru tawkoto ko mboyi ujunaji ɗiɗi nogas e joyi ko faɓi foof temedde nayo e yimɓe sappo e tato basi hen kono pittandi mumen wonande yimɓe Hamas en ɗum noon ene wayno oɗo gardiɗo hono jakorɗe Ben Yamin Netanyahu wi wonde Hamas yo gandu kadi ɗum ɗo kadi ko lawol gadnol tan ko yoɓe paam kadi ko wona gueɗe nana gaɗa kadi yesso mabɓe ɗum noon hankkadi kay ɗo kay ɓe paami kay e ñalawma o moɓe koɓe keeɓi ko ɗum no woni ɗiɓe kay leçon mawɗo no feewi e ɗum noon kadi ko fayi arde kay yoɓe ƴeew kadi halno ɗum waɗa kañum ene wayno ɗum ɗo tan ko fuɗɗode wonɗo caggal kay taw haal ɗum e ayawo taw kadi ko ayawo haalirde mabɓe ɗum noon ko nden waɗi ko haalde ngal ɗo konngol wino ko fayi arde noon ene wayno kaldigal mabɓe ngal ko fatti kay woppidde ɓen autosuji en eyi ɗum noon kañum toon to banda Gaza to wi hankadi ala kay haala ala ko nafata ko jeyli tan hankadi hutorte hankadi ko fatti kay e kadi huniyankoɓe mbaɗa hen doole mumen mata kay ma ɓen gartu kay e nokkuji mumen ɗum noon o wi ko ɗum tan wawat kadi artirde ɓeɗon kono noon wona haala tan Hamas tan aɓe kaala ɓen ene jaabo ɗum artirta ɓeɗon ko jeyli tan eywa ɗum noon o woniniɓe kadi jertinago eyi ko fayi arde Sar Abdoulaye Sarr ko ɗum ɗo de wonno ko tonguɗen e jolam jaɓere e ñalawma hannde o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodj gorko mo Sarr Ndogo gam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbotia gorko mo Sarr Ndogo gam weltare Ayawo TV golle ma jooɗi peewiɗo e haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoulaye Sarr ketkima laki jaam yo jaam Allah hiranena